assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ko ɗo gaccirnoɗen windande nde mi wino on ɗo woni funnangue naaɓe ko ɗo woni hirnangue naaɓe en noon ko oɗo ɓuurɗen hutorade gamen ga noon defte lassariyankoje bindeteɗe ɗe to banggue defte gummotoɗo e funnangue ɗe ko ɗeɗo kewi wonde hen on paamide joni noon hokkuma ɗo yeru ɗo woni chino temed tati oɗo chine ko ujunere oɗo sin ko capanɗe jeegom oɗo sin ko temed tati oɗo sod ko capanɗe jeenayyi oɗo sod ko capanɗe jeegom oɗo ba ko temedde jeetati oɗo dad ko capanɗe jeenayyi oɗo reyni ko ujunere oɗo reyni ko temedde jeenayyi oɗo ra ko temedde jeenayyi oɗo ra ko temedde jeetati ayi ɗiɓe certi kono bindi ɗi ko gotum ha ganda tan sifa mum no wayata joni noon gara mbaɗen ɗo ekko seeɗa no famorto no andarto ayi joni yeru mum sa waɗini ayi bismillahi rahmani rahim oɗo mbaɗen ni gatten ɗo joni mbaɗen ni ay ɗo sa waɗini ay ba siñiƴe o mimarak ay allif ay lam ha saqiru nani allif lam ara ha tongu mim ay allif jowiɗo nunarak allif lam ara ha tongu jubriya mimarak ay jiya ɓeɗo so gari funnangue naɓe ɓe jiya mbaɗa ni ay ko ɗum ɗo kamɓe ɓe tongata ɗum nde wonno sino nanguira ko capanɗe ay jeegom nde wonno sino ɓe nanguira ɗum ko capanɗe jeegom oɗo sin ko capanɗe jeegom ɓe nanguirimo ɗum saabi limore nde woni ɗum ɗo ay ɗo ɗum ɗo woni limore nde tawa noon allif oɗo joyi ene jeeya hen so ittama noon jiya limore nde wata ni ay nde waye ni ay ala ɗo henne ko jumle seeɗa gaccen hakke ɗo dalten ɗo seeɗa saabu ko o wiyete ko zafa zun ɓe yinirtamo kamɓe tongoɓe ay za fa zun ay oɗo ko jeeɗiɗi oɗo fa ko capanɗe jeetati oɗo ra ko temedde jeeɗiɗi ko ni foti waade taw noon allif joyiɗo oɗo ene jeeya hen soɓe guittima noon jiya wonta jeegom ɗiɗo wonta ni ay tawa defte he ni windirani taw ko bismillahi rrahmani rrahim tonga ɗon ɓe ko ɗum jaari ɗum woni funnangue naaɓe ɓe to enen noon banggue men enen noon taw noon ɓeeɗo ɓe nanguiri oɗo sin ko temedde capanɗe jeegom ɗi so tawi noon nanguirɗa sino ko temed tati no wayanno ni gamen ga ɗum woni jiya bismillahi rrahmani rrahim o tonga ujunere ay e nogas e jeeɗiɗi ay nogas e jeeɗiɗi
ay o tawi Allah joni en jeeya hen so jeeyaka hen noon wonta jeegom ay jiya defte ɗe mbaɗa ni taw ko ɗo ɓe tongi ɗum ko jeeya luural ngal koye ɗo waltata wadde bisimillahi rahmani rahimi hirnangue naaɓe ko ni wayata ɗum woni oɗo so nangirama temedde tati so nangirama temedde jeegom noon tongama ɗo Allah joyi ɗo ko luural ɓe mbaɗamo hen ɓe guittamo joni noon sa itti Allah joyi ɗo a waɗi ni inde Allah ndeɗo inde Allah ko inde Allah wiyete ko jami'u ay ko jami'u ni wiyete ay ko jami'u ko inde Allah woni ɗon ndeɗo inde Allah innirade jami'u ndeɗo ko 114 nde tongantuma ay adeni ngara cowande laabi jeenayi ay laabi jeenayi ɗum saabi ara wona ujunere ay ujunere e nogas ay e jeegom ɗiɗo ɗum saabi ɓe beddi alif joyi ɗo ɗo mbe wona jami'u laabi jeenayi on pamirande ko ɗo ɗogal woni ɗum noon andorto noon ko samene mbaɗɗa ko mbimami ko sino karfeje jeegom ɗe ɗen ɓe lurdi hakkude sintoyɗo e siñiɗo e soredu e daredu e kañum e xawni o e rakongal ɗiɗo ɗe kafe jeegom ɓe lurdi koddi ko fof aɓe kawri hen ɗum noon ko an kaldete amudu o kaldanmi ɗo an gollowo ɗe golle kaldanmi ɗo ɗum kadi mbatta ɗum e gueɗe ma gandira noon paamira noon hande yerum sa waɗi ni ay salam ko ni windirte ay salam nani tawi jaaruɗa oɗo ko capanɗe jeegom ɗum jaaruɗa andu oɗo salam o nangata nden ay ko 100 e capantati e gotel ay ustima ɗo ustima ay ustima o tawi no nangirɗa sino ko 300 nangirɗamo ka hirnangue najo nden salamu so arti o wontata ko 300 e capanɗe jeeɗiɗi ay e gotel ɗum woni jiya noon ɓe hen so ngari mbima salamu ko 100 e capantati e goo ko ɗo ɓe tuugi ɓeɗo mbima salamu ko 300 e capanɗe jeeɗiɗi e gotel ɓe ko ɗo tuugi ko ayɗo ɓe nangirimo ko ɗum ɗo ɓeɗo nangir ɗum ko oɗo ay paamide ɗum waɗi ɗum ɗo ƴeelude ko hen noon an almudo o gartata haqqille ma haada mbasa yejjoddirede e ɗen gueɗe anani yew goɗɗo o sa windino hande shakurun ay shakurun ay koni windirte ay ɗo joni oɗo sin to kamɓe ɓe nangirimo ko 300 ay nani nde so ari noon limore nde jiya nde tonganma ɗum ɗo 500 e nogas e jeegom ay de ustima ko usti ɗum ko wonde ɓe nangue ɗum ko 300 so tawi ko oɗo hirnangue naajo o ara waɗani ko shakour kamɓe nandi bindol ngol kono noon o nanguiri sino ko ujunere ay wadde ɓe lurdiɗo o ko ujunere wima
o tawatanima wadde oɗo so ari tonganta en ko ujunere ay ujunere nen woni oɗo ay tawiɗiɗe koni arawo o moni ay ɗon nowata jeegom ay nogas ay jeegom nen gasi ɗoɗon joni sa ari a wayno amo janggani oɗoma sa yi birda Chakour ujunere e temeɗe ɗiɗi nowata jeegom o garima sa yimɓe Chakour temeɗe joyyi nowata jeegom ɗeɗi wona gotum kono koye gotum to banggue mbindin ɗo ko Gandiari ko Funnague naaɓe ɗo ko Hirnague naaɓe ɗo woni Funnague ay Funnague na waɗa Funnague aynani ɗo ko Funnague woni arabeɓe to gonto ɗo woni Hirnague Funnague ɗo woni arabeɓe gonto woni wiya Funnague wona Funnague mo rola ko haran ko waɗa haɗon ko harani mba ana teskide tesko tan ko haata ko hatan pamodira ko jiɗe wadde ko waddata ɗen gueɗe ay Funnague gasi Funnague ɗo woni Hirnague ay hir ay nangue ay nangue ɗo hirɗo hir na a fooɗi ay ngue Hirnague ay ewnanga ay ɗo ɓeɗo woni ɓeɗo gaɗa baɗe noon ɗum no ko yettude ha ganda ko ɗo haala ka heewi yaltirde hen oɗo wima basiɗu waɗanmani ay basiɗu sa yi mbiɗa ya basiɗu ya basiɗu ay ba siɗu koni windirte ay ba siɗu koni windirte kono e oɗo sin ɓe nanguirima kamɓe ko 60 ay 60 nanguiri kamɓe nde noon limore nde waylatama wona woni basiɗu ayamo oɗo ko 50 nani oɗo yando 70 ay keɓa 70 ay o ɗiɗɗi allif oɗo ɓatta e ɗahe 10 e 70 ɗin ɓatta e ɗi ay ayde ɗo joni ustima joni jiida e oɗo biɗo basiɗu ay ba siɗu ay basiɗu kanko o nangi sino ko 3 makko o nanguirɗu kanko ɗon no wiyano wadde hoɗo kaɓe wadde ɗo 3 nani aɗani woni ɗum ɗo ƴetta oɗo o 10 nani ƴetta oɗo ko 2 ay moni oɗo so ari tongorɗo 312 hatta ko basiɗu ay ba siɗu koɓe ceedde hay batte ko ɗo woni duragal ɗo ɓe luurdi ɗo ko ɗo ɓe luurdi gere baɗe o noon a almudo o hakkille ma yowon hen mbasa hebbinde luure e ɗe gueɗe jango tan ko mbawɗa jangude ko kaaɗa hen ka anda ko ndenoɗa ɗum goƴƴino wadde hen jubbande seeɗa kadi findi noon kadi ko wayni ɗum wona kadi darsu mon hande e jubbal mon hande nde kadi waɗa gacci hakke o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal on jarama salam an noon jiɗɗo yiita ɗum so majjoyi yaato YouTube to mbaɗani binda toon dental mbaɗani ko ni windirte ay den tal
ko ni wayata dental diine pooɗa di o di ay di o fooɗi di ne diine ay tv mbaɗani tv ko ɗo moftiɗen geɗe ɗe ɗo kala ko majjirma yaaɗo tawa ɗum ɗon guilay pularo alkoye arab ɗe e geɗe goɗɗe ñooka ɗe ɗo ñooka on paami on sasawino mari ɗo winda abonné ɗo winda abonné a abonné windani a ay abonné no winda abonné ko ɗon piyata mara winda bindal boɗɗoyol ngol ko wujji ko piya hen uddito ko wayno hunde ni ɗo hunde yalta ɗo piyade hunde he jiya ɗo bindol ɗo bindol ɗo bindol ƴetta ngol ɗo an piya e maggol a naati kala ko woni toon jaha ƴeewa bange ma nano ga ɗo winda goo ɗiɗi o ɗo winda hen vidéo piya vidéo kanƴi fof ɗi jippito less cuɓa ko jiɗɗa ko ara ƴeewa ha paama ko ni mbimi on walla jaha nodda en 0 0 ay 221 nani 221 nani 77 nani 77 nani 900 nani ay 906 nani 14 nani ni windorto 14 ni windorto 81 ko ni windorto ay on ji gasi mbaɗa yayali gasi mbaɗa ni mbaɗa ya ko ni woni toon ya li nani gasi ni way toon jeeyaade WhatsApp to jiya en naata on saha saji jokka e dental diine rewɗo ngara amen min nannoma toon noon nan toon geɗe goɗɗe kadi ko jiɗa ɗum ɗo ɗum noon ko an jiɗɗo haaldete ɗum mo yiɗa kam e mbawma hay hunde hay goto waka ar ko jiɗɗo tan yo ar naata mo yiɗa o noy hatta a holla kam lawɗo ndemata so majjirimo to ara ga men ga yaaɗo tawa ɗum ɗon WhatsApp o nanɗon o kollama numéro o ko ni foti yo Allah wallu kadi yo Allah newnu on calminama on juurama ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali kowa Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam